nani ɗiɗin gimi welɗi ɗon. Ko saati kon non laati Mariama Gana, yimoowo mawɗo no saati argol nder leydi Gambia. Ko ɗum woni hoore laawol ngol, ko loncugol gimol ngol annduɗaa mo yimanigol Honorable Mama Kandeh. Aray ɗon anndi non ngal hawtondiral hakkunde GDC e NPP. Mariama Gana no heɓani ɓe ɗon kadi gimol. Hirdeeji fotuɗi ɗi annduɗaa ɓantay cosaan e fulaago. Haray pullo si noddi yo pullo nooto. Haray fof no noddaa. Hirde nde o adorta nden ko e ñande asewe, ñande 22 lewru August. Nden hirde non honto waɗata? Ko Baobab Hotel. Haray fof no noddaa. Dente fulɓe ɓen, woni Tabital Fulaago, yeeso mum Sidi Dem, woni United Zone Fulɓe, yeeso mum woni Lamin Piili, Fulɓe Afrika, fof no nodditaa, hay dental gootal accaaka ɓaawo. Si pullo noddi, yo pullo nooto. Na ñalaande fanɗunde. Special guest of honor e jemma on ko Honorable Mama Kandeh. Ɗum ɗon noon, ka wiɗon Mama Kandeh o, hiɗon anndi kamɓe e NPP ɓe woni laana woota. Ɗum noon haray President Barrow wona ɓaawo e muraaɗi ɗin, haray kanko kadi mo tawa e Chief Guest of Honor ji ñalaande nden. Kadi noon neene on jemma hirde kadi wallinana woni Her Excellency Lady Sadio Mballo Barrow. Haray noon kadi baaba ñalaande nden ñanden ko Lamin Seydi. Queen of the Night woni Anna Camara Kandeh. Mariama Gana, cosaani pulaagu. Kono noon artiste ɓe woɓɓe kadi tawtay argol wallitagol o jemma waaɓe wa Bob Rasta e sifa maɓɓe fow haray no nodditaa ton. Are tawa ɗon o jemma. Kono noon hirde nden haɗata e nden ñanden tun de. Mariama Gana hollaama wondema ɓaawo ari Gambia ɗo, o memay URR kadi. Ñande 23, haray ko saare Manson, Jimara, URR ko ton hirde nde wonata. Tiketiji ɗin non 150. Haray ciifuji ɗin, alkaalooliji ɗin, rewɓe, worɓe, mawɓe e cewɓe fof no nodditaa e nde ñalaande cosaani pullo. Haray nde 24 on, haray nde ñalaande ko Wasu o yahata, o holle cosaaniiji, aadaaji ko woni ton kon. Nden ñalaande ko ñalaande fowtere. Si yawtii ɗon ñande 25 August. Ko joka ɗum waɗata ka wiyetee Kuntaya. Haray chief on no nodditaa. Mawɓe, rewɓe, cewɓe, alkaaliiɓe, hay gooto wata heddo ɓaawo. Ko jemma cosaani wi'a Mariama Gana. Haray ko jemma kummalaaɗo nde ñanden kadi hirde e cosaan waɗay ɗon. Si ɗon yawti, haray wanondirgol makko ngol ñalaande sakkitiinde nden ko ñande 6 August. Honto ɗum waɗata? Ko Mankaman Kunda URR, saare President Barrow. Haray ko ɗon woni waynondiral ngal. Haray ɗon kadi chief no noddita alkaaluɓe, rewɓe, worɓe, mawɓe e cewɓe, wata gooto luttu ɓaawo. Ko hirde jemma aada e cosaan. Fii fulaago wi'a, si pullo noddi, yo pullo nooto. On yeetaama wondema Mariama Gana no arde jaɓɓee mo, jaɓanon mo. Welo welo mawɗo waɗata ɗo, haray tambitee ɗum. Kombo non woni hoore muraan ɗum ko Baaba Ñaŋ. Haray on fof on noddaama. Wata gooto luttu ɓaawo. Haray si pullo noddi, yo pullo nooto. On jaaraama. Haray hiɗon habba e ɗi ñalɗi ɗo. Ñande 22 ko Baobab. Ñande 23 ko saare Manson Jimara. Ñande 25 hirde nden ko joka ɗum waɗata ka wiyetee Kuntaya. Ñande 26 ko Mankaman Kunda. Haray fof no nodditaa. On jaaraama.